Assalamu alaikum, jama peuple de Guinée. On salminama, hannde ko samedi 16 mai 2026. Donc, en waɗde ɗo live e Pulaar. Haray on torama sakitugol live on. Donc, voilà. Avant que jama on no ara ɗo, haray en jonnay ɗo numéro téléphone ji ko gasoton ƴettude. Fii kala faalaaɗo participude e jaɓɓagol Mamadi Doumbouya. Voilà. Donc, hiɗon anndi, Mamadi Doumbouya ino préparé de fii argol makko France ɗo. Voilà. Donc, o live ɗo en waɗay mo e Pulaar parce que mi waɗi live ji buy en français concernant argol Mamadi Doumbouya ngol. Donc, haray ɗo, c'est très important ko yo yimɓe ɓen faamu. Ko yimɓe ɓen faamu, annda ko honɗum faala. Annda ko honto jeeya. Annda ko honɗum duwa waɗude. C'est-à-dire, hina wiigol wondema argol Mamadi Doumbouya France ɗo, hina interdit. Mamadi Doumbouya no waawi arde France ɗo. Ko honɗum woni wona ko haani? Ko honɗum woni wona ko haani? C'est-à-dire, ko yo Mamadi Doumbouya ar ɗo, enen jama iwɓe Lagine, diaspora guinéen on jooɗo ko cuuɗi mum fanka bude quoi. Ko ɗum ɗo woni wona ko haani. Donc, sendite live on, très bien. Yassine Balde, merci. Sendite live on moƴƴa. Jama on no duwa faamude wondema Mamadi Doumbouya, si ari Paris ɗo, aduna Allah on fof no duwa anndude wondema e ko woni waɗde kon hina ko moƴƴi. Donc, hiɗen anndi non kamɓe, hiɓe jogii moyen, hiɓe jogii mbuuɗi. Kamɓe, ɗon anndi oya tuma fewndo ɓe organise no ɗo ɗen Belgique. Mouvement ji Mamadi, pour soutenir Mamadi Doumbouya. Hiɗon anndi ɓe yoɓuno ɗo Malien ɓe, Ivoirien ɓe, Camerounais ɓe, c'est-à-dire ɓe yoɓuno ɗo Africain ɓe buy, ɓe ɓorni ɓe dolokoy, tawi kala wakkiliiɗo ɓornagol dolokun, tiya 100 euros, ɓe ƴawne bus, ɓe naɓe Bruxelles. Donc, enen non, hina en yoɓeteeɓe fii daranagol leydi men ndi. Il faut que jama on annda wondema nous, nous sommes des patriotes. Enen ko faalaɗen ko defandugol leydi men ndi. Hein? Comment dirais-je? Bassirou, merci à toi. Ko il faut enen annden ko honɗum faalaɗen. Il faut annden ko honto iwɗen. Il faut annden si Mamadi Doumbouya ari France ɗo, en immaaki dartiɗen ɗum ɗon, haray ko faiblesse, haray ko majjere, haray ko hersa. Hannde ko toriɗen Mamadi Doumbouya, ko yo yeetoɓe yo ɓe libéru kala kinnapaaɗo. Ko yo libéru fow. Hein? Ko non ka Mamadou Diallo, bonjour. Yo fop libéré. Voilà. Wano Aliou Ba yo libéré kadi. Enen ko toriɗen Mamadi Doumbouya, ko yo accu yimɓe ɓen foofa. Voilà. Déjà, himo anndi kanko tigi o ukkondiraama. Kanko tigi mo anndi o ukkondiraama. On yii hannde, so fokkiti Conakry, so fokkiti Conakry. On yii jooni, hay o suusata jooni salmondirgol e yimɓe ɓen. Parce que jooni kanko, laamu makko ngun hina peuple de Guinée on. Et puis ko wiiɗo ko 86% lammini mo Guinée. Mais pourtant, hay salmondirgol e yimɓe ɓen jooni o suusata. Ko ngodde ɗen o waɗata ni, o salmina jama on. On yii ɗo ɗe ñande Kenya, mi anndaa si ko Kenya, mi anndaa si ko honto, est-ce que Rwanda, Kigali, ko yehi ɗo ɗen e salminirgol junngo, e salminirgol main gauche on. Hein, vous vous rendez compte? Junngo nano ngon o woni e salminirde. C'est incroyable. Donc, voilà, je suis déjà prêt. D'accord, j'arrive, comment, Aliou veut intervenir. Donc, j'ai oublié de mentionner le numéro là, fii faalaaɗo intervenude o. Donc, faalaaɗo intervenude o, +33 752 56 16 0 82, pardon. Juste donne-moi 2 minutes, comme ça je te donne l'antenne. 2 minutes. Voilà. Voilà. Haray, on a, comment dirais-je, Aliou Diallo depuis Lyon, qui faalaɗo intervenude, parce que o live ɗo e waɗay mo e pulaar. O live ɗo ko e pulaar wonde mo e waɗde. Donc, faalaɗo intervenude fii jama faalaɓe habbagol Mamadi Doumbouya wontirɓe Lyon ɓen. Haray, on numéro ɗon ko +33, waɗan, si ko wonɗo France ɗo ko 06 41 37 41 08. Oɗo ko numéro wonɗo Lyon, kala faalaɗo winditagol fii Mamadi Doumbouya si hewti France ɗo, si humpitama, himo arde ɗo, hara vraiment, hara hiɗon woni informé. Est-ce qu'on faami? Ɗum ko wontirɓe Lyon ɓen, ko 06 41 37 41 08. Voilà. Haray ko ɗo Aliou noddoton. Merci. Donc, haray wontirɓe Lille ɓen, nodde o 07, o 06 05 78 01 52. Voilà. Wontirɓe Clermont-Ferrand, o nodday o 07 83 43 24 36. Voilà. 07 83 43 24 36. Ɗum ko Clermont-Ferrand, ono wontirɓe heede ton ɓen. Kala faalaɗo habbagol Mamadi Doumbouya, ɗum noon ko il faut être vraiment guinéen, patriote, anda ko honto iwɗa e nder aduna on. Vraiment, haray tu es prêt et engagé fi winditagol ara vraiment habbo Mamadi Doumbouya ɗo, andina aduna Allah on fof wondema le boucher de Conakry hewti ɗo, et nous, nous allons dénoncer cela. Voilà. Donc, si iwi ɗon, haray ɗon andi, wontirɓe Paris ga ɓen, soirée, kala faalaɗo humpodirgol e soirée fi ɗum ɗo, 07 50 26 67 06. 07 50 26 67 06. Voilà. Donc, kala faalaɗo numéro an on fi habbagol Doumbouya Paris ɗo, 07 52 56 16 82. Oɗo haray ko numéro an on. Voilà. Il faut que ça soit clair et net. Jama on fof no doit mottondirde. Hein? Jama on fof no doit mottondirde. Parce que no hersini ha feƴƴiti, ko jama on, hono wiyata ko Mamadi Doumbouya ara ɗo, hara jama on mottondirali, andina aduna Allah on fof, wondema ɗum ɗo ɗen hiɗen doit daranade ɗum ɗo. Donc voilà, on va prendre, hono wiyante lanni, ɗuma honno, wontiranɗo en Lyon on, Aliou. Comme ça, ko kanko haray woni ko winditoto ɗon e muɗum. Voilà, Aliou, jarama. On jarama, no wayi, on jongi jam to? Yettude Allah boy. Donc, haray ɗa wawi ɗon présentade ko an wontirani en Lyon. Haray, fi faalaɓe habbagol Mamadi Doumbouya ɓen fof, Guinéen ɓe vraiment anduɓe ko faalaɓe. Haray, hinoma ɗo, haray ɗa wawi présentade maɓɓe, iɓe jentitima. Awa, haray, nattore to jarnugol ma an e hoore ma, jarmina e honno éditeur ɓe ma ɓen fof wonɓe hettade ma e wonɓe e partage de ma si live lanni. Haray en tori kadi fayin jama moƴƴa noon yo ɓe partage live on, si ɓe écouti ɗum ɗo haray ko fii jama men on fof. Haray ɗo jooni no humpitorɗon ɗo ni, e nani inde wondema Mamadi Doumbouya no duwa argol gaɗe. Jooni noon yon anndi ko honno kewndi ka meɗen. E yihi wonnooɓe ton heewɓe wakkilnooɓe juste ɓe dénonçay woni. Ɓe alaa e lundagol sariyaaji leydi ndin ka meɗen ton. Ɓe dénonçay juste ɗum kanko goni dénonce kon fof wonaa si ɓe tooñay woni. Ɓe haalay woni ko wondi e haqiiqa. Ko sabu ɗum ɗon buy muccinaama. Hannde ka wonɗo e nganndaa si ɓe wuuri, est-ce ɓe wuuraa. Parce que so tawi woni on tigi soka, ya waawi yahde annda ko honto soka, ko honto, ko soka ɗon ndaaraama simo e jam, yalta annda. Sa arti hara ɓernde ma nde no waali. Kono alaa ko ɓuri muusude. Si tawi woni neɗɗo ma o muttinaama ni tun, e ɗum kadi wondema hara taw o wujja, o waɗa ko boni, o muttiniri ni tun, a hino, a annda simo wuuri, a annda ko honto o woni e aduna on, hara ɗum no faɗɗe muusude. Jooni noon ɓay hara yen anndi yimɓe men ka meɗen ton, hay si woni yiɓe faala dénoncugol, ou ɓe faala manifestation, hara ɓe wawata waɗugol ɗum noon. Enen e ndin leydi ɗo ɗe, leydi ndi tawata e hoore ma, E honno sariyaaji leydi no yamiri, sa heɓi ko mettu ɓernde, honno gerta haa holla ɗum ɗon. Haray en tori jamaa men on fof meɗen, gooto kala ɓe ye immo, wata en jaɓu oɗo ara ɗo de, o ara, o wona ɗo, o hara en hollaali wondema ko oɗo woni waɗde ka leydi meɗen kon. Si en ƴetti misal, e ndi leydi ndi wonɗen ɗo, neeɓiraali non fof, on anndi ɓe faalno yaltingol ɗo sariya mo ɓe innata la loi Yadan. On loi ɗon hari ko fii, maana kala inɗo critique e leydi wondi goo, ɓe anndi leydi ndin ɗon ko honno ndi innete, haray ɓe criminalisé on non. Mais tawde hiɓe mari yimɓe wakkiliiɓe, marɓe hakkille, tawde anndunooɓe ɓen ɗum no moƴƴana leydi ndi, ɓe immi, ɓe dénonci, ɓe waɗi pétition juste. Ko sabi on pétition ɗon, loi on o feƴƴaali ka assemblée. Enen kadi, ɗo nii ni ɓay en reeni ko woni ka meɗen kon, ko enen immoto, daroto, daritoro. Leydi men ndin yaarata yeeso si naa enen immi darani fii leydi meɗen ndi. Hakkunde en e Allah, si en habbitike, woɓɓe goo daranto en, neeɓay leydi men ndi no yaarde yeeso. Ko aduna on fowndi ɗo nii ni, gooto kala ɓe, surtout ardiiɓe ɓen, ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Haray non enen ɓay en reeni, si laawi alaa ton, si yimɓe men ɓe nawyi, kala yimɓe men ɓe si nawni ton, yen reeni ɓe mara labtaane ka ñawnde, yen reeni jawle men ɗe no wona e wujjireede non, ko enen ɗum ɗon muusata ka ɓerɗe meɗen, yalta immo daro. E kadi ko nodɗen jamaa ɗo kon, wonaa dey yawgol waɗa gere, wonaa kadi ko lundi sariya on, inɗen e jamaa o yaw waɗa. Nourou, pardon, Nourou Kourouma, tu peux prendre un stylo ou bien ton téléphone, il va répéter le numéro tout à l'heure. Wonɗo Lyon, faala yo répéte numéro téléphone on, womo faala winnditaade. Donc, wimi yo jentito ɗon, sa gayni ɗo a répéta e numéro Lyon on. Voilà, ko oɗo woni Lyon, quoi, c'est lui-même. Voilà, continue. Voilà, exactement. Exactement. Haray ko mi wonno e innde, haray jama on, ko kala mo wonɗen e noddude ɗo de, en noddiraaɗo goɗɗo yawgo lundo sariya on, bonna sariya leydi ndin. Wo kala yawɗo wo ko placard ji wonɗen e honno wona e imprimede, holla jama on fof muɗum wondema e nanondira e ko oɗo woni e nanondira yo ƴettu yimɓe leydi meɗen ɓen, o mutinira ɓe ni ɗum, ɓe bonna, ɓe waɗa. Parce que mo wawno nanngude ɓe peut-être, o soka ɓe. So soki ɓe, yen anndi konto ɓe woni. Mais mutinirgol ɓe, en wona d'accord. Haray no yen tori jama men on fof meɗen. Yo gooto kala ɓe immo daro, on doit pas laisser ça passer. En doit ko accugol ɗum ɗo. So en acci ɗum ɗo, haray ko enen bonni leydi meɗen ndin. Haa, en tout cas, ɗo yen tawa e bonnuɓe leydi meɗen ndin. Haray numéro on ko 06 41 37 41 08. Kala faalaaɗo yawgol wo wonɗo ɗo Lyon ɗo, haray himo anndi, o respectay no innira non fof muɗum, no yamirɗe yo waɗira non, o respectay ɗum non. Haray mo waawi nodde o numéro ɗo, si ñalaande hewti, en anndan mo yaaden e makko, inchallah. Ok, merci beaucoup. Merci, comment dirais-je? Merci Aliou. Haray on fof moɗon, on nani numéro téléphone on, Lyon, ko 06 41 37 41 08. Voilà. Haray noon, Gineeɓe ɓen fow, moƴƴuɓe ɓen fow, annduɓe ko Gine iwri ɓen fow, no tora winnditagol. Parce que hino hersinani en, ko Mamadi Doumbouya ara France ɗo, ronke yaltude dénoncer, comme no Ali wowliri noon, en noddital ɗo goɗɗo fii gere. On faami? Enen ko noddituɗen, ko anndingol aduna Allah fof wondema ko Mamadi Doumbouya hino warde jama Lagine on. Mamadi Doumbouya no sokkude jama Lagine on. Mamadi Doumbouya no kidnappude jama Lagine on. Mamadi Doumbouya no traumatise jama Lagine on. Mamadi Doumbouya no fermi médiaji Lagine ɗin. Mamadi Doumbouya no interdise manifestation. Mamadi Doumbouya no manipulude élection ji ɗin. Mamadi Doumbouya no waɗde kala ko faala Lagine, kala wonanɗo mo waɗay ko faala. Enen hiɗen ari anndingol aduna Allah on fof wondema Lagine ko fankini ɓe ton ko parce que hiɓe haɗa wowlugol. Ko parce que wowluɗo o nangete. Ko parce que goonga interdisama e leydi ndin. Ko ɗum ɗon woni ko yaltinta en. Kala non annduɗo ko Guinéenjo, hino haani ko immo o memmino. Haray ko ɗum anndinɗen jama o. Merci. Ay, vraiment, min ñaati ɗum ko non jooni fii mo fen on, haray ko encore une fois ko non torɗen jama on. No inneɗen ɗo ɗo ni, wata hay gooto jaɓu ɗum ɗo o ara ɗo de, parce que so tawi woni o ari ɗo o hooti e yaltaali, ko ɗum non holli haray en fof meɗen yen nanondir e makko. So hooti o waɗay ɓuri ɗum ɗo. Haray annde non, anndi ɓenni wo, so yi colli no jooɗi e ɗimmo ma, ɗin no ɗimmo e hoore amen. Ko ni ɓe fuɗɗorta. E kadi, e goɗɗo so yii ɓe arɗo ɓe ñande ɗo ɓe haalani en fii honno temps Sékou Touré, comment ça a évolué. Huunde kala nde haalanɗa, hiiru toon goɗɗum. Dictature so no installade ko seeɗa seeɗa dictature waɗi installorto haa huuɓita fof muɗum. Woten sikkude hannde, ɓe nanngaɓe ɗo, so accii ɗum ɗo feƴƴi, ko aroyay tuuru meɗen. Encore une fois, en torike jama on. Yi jama goto kala ɓe ka won ɗo, yo miijitano e hoore makko, est-ce que kanko si ko goto makko moƴƴinirani, est-ce que welay mo, est-ce que si ko jaaja makko, est-ce que si ko nene makko, est-ce que si ko miñam makko. O wona e place ɓen waɗaɓe ɗum ɗon ɓen, o miijito kay ɓeɗo ko honɗum waɗi haa si ɗum ɗo waɗirani e hoore maɓɓe. Enen ɓe wujju, enen ɓe tooñi. So ndaari o tawi ɗum ɗo fof haray ko jaggu tu waɗi ɗum ɗo. Ɗum ɗo muusa mo ka ɓernde makko. Wona sabu haa taw ko yo immo, wona yo immo ƴetta leggal o tappa goɗɗo. Ko yo dénonce juste, enen ko wonde jama on juste. Ko on tigi waɗi ko waawi kon. Est-ce que ya waawi dénoncude? Ko a ara juste ƴetta placard dénonce, ina holla wondema a nanondira ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo tulanɗen jama on ko. Ko lutti kon fof muɗum en lannda goɗɗo en dehors de ça. Haray e min jarnay on, min sakkitira jarnugol on, min toro on, onon wonɓe waɗde live ɓen, ko en ɓurtu wakkilaade. So ko goonga wela fii, mais tigi tigi on so ñiiɓi tukke goonga on, Allah waɗno faabo toon un jour. Haray, merci beaucoup. Jooni haray en sa jaraji kadi. Merci beaucoup. Merci, comment dire, Aliou, jaaraama. Voilà, on va prendre notre correspondant à Clermont-Ferrand. Haray, voilà, ɗen ƴetta e ɗo Mohamed. Kanko wontirani en Clermont. Kala wontirɗo, Maymunatou Diallo, merci pour les cœurs. Kala wonɗo Clermont-Ferrand, haray mo ƴettu bic, o winda numéro on. Voilà. Ɓe noddude, ɗe rappelude mo ɗo. Hari o noddi déjà, kanko wontiranɗo en Clermont-Ferrand. Voilà, Mohamed. Jaaraama. Allo, Ousseynou. Way, na alaa toon? Ko jam tun. Voilà, iɗa waawi ɗumannaade, ha? Iɗa waawi intervenude, jama on haray no jentitima. Fii wontiranɓe en Clermont-Ferrand ɓen, voilà, aɗa waawi ɓe yewtude. Ok, on jaaraama, haray mi weltanike wonɓe ɓen taw ka live ɗo fof. Wonɓe partage ude, wonɓe addude kenti ɗin. Haray fof weltanaama, jarnaama. E si iwti ɗon, haray jama men on, ñande fini weeti wo, hiɗen yewtude ɓe. Hiɗen findinde haqqilleeji maɓɓe ɗi, yo ɓe anndu ko honɗum fewndi. Ko on taw ɓe yii ko Dumbuya nodditirano ton Nairobi, ka o ɓornani en ɗon darare nden. Ɓayro o tiyata ɗum ɗon ko veste mon. Ko darare nden. Ɓe yii hay population on ton ɓe ñande, ko ɓe yalti ɓe manifesti kon, parce que ko waɗi kon ton ɓe faalaaka. Way, population manifesti no, way. Musidɓe men ɓen no jooɗi, lakkine ɗo, enen hiɗen ñande o ñande. Hiɗen yewtude yimɓe ɓen yo ɓe faamu, ɓe alaa e faamude. Si ɓe wakkilike ɗo haa ɓe ni o dictature ɗo ka leydi maɓɓe, ko kamɓe ɓurata tampude, parce que ko kamɓe jooɗi. Hannde enen ɗo ko honɗum waɗi si hiɗen wowlude fii ɗon hannde? Ko parce que ko woni ko ɓe, ko leydi men, ko kafu meɗen. Kadi musidɓe men no heewi ton kadi. Sagu meɗen nafa ko wonɗen yiide ko ngeɗe leyɗe janane ɗo, sagu meɗen musidɓe men ɓen kadi ko on nafa heɓata ɗum. Ko on nafa ɓe heɓata ton, kono haani kamɓe ɓe faamaali, ɓe yiyaali ɗum. Haray jooni noon ɓayru kamɓe ɓe waawataa, ɓe wonɓe hunnduko maɓɓe kon ɓe yaltata, ɓe waɗataa mettu ɓernde ko woni kon juuɗe maɓɓe, musidɓe maɓɓe no jogitaa, no soka, woɓɓe no soka, woɓɓe no raɗa. Mawɓe men no jooɗi, no ombi hunnduko, wa ko yimɓe janaɓe ko wolata. Mawɓe men ɓen gooto hannde suusi ko gol jaala, enen sukaaɓe men suusta wolde. Ka nder ɗon o, o waawataa kadi wolde ka yaasi. Haray en maamike. Haray ɗum ɗon ɗaɓɓen ka yaare. Haray ko e wiide en alaa Lagine. Si naa ɗum si en ɓe ka hono to, ka saare to waata wolde, enen wonɓe ɓen ka yaasi, ɓen waawi wolde. Ɓen duwa hollude adunaaru on fof, ko ɗon feƴƴude kamɓe. Ɓayro hannde enen ɗo, leyɗe ka wonɗen ɗo, hiɗen ñaamude, hiɗen waalaade, hiɗen waɗude kala ko faala. Hiɗen yiide ko woni feƴƴude kon ɗo. Sagu meɗen ko ɗum ɗo feƴƴata ton kadi. Awa haray ko honɗum min mi toroto jama ressortissant ko woni kon nder Europe on ɗo fof. Wonaa France tun, wonaa Allemagne tun, wonaa Espagne, wonaa Belgique, wonaa Suisse. Ko fof mi woni e toraade. Kala annduɗo no faalaa goonga kan, no yiɗi goonga kan, no faalaa yo goonga tabutu Lagine, hara meɗen torii ɓe yaltugol. Ñande noddaa o wi'a o hewtii ɗo. Ko mo bee yaltir ka woniri ɗo. En fof aren anndinen jamaa on ko honɗum o jokki ka men. Ko honɗum woni waɗde, ko honno jamaa men o wuuri. Hannde Pillo Ba en, ɓen fof no ka kaso. Aliou Ba en no ka kaso. Yimɓe no wareede. Nene Usu en no ka kaso. Jamaa on fof hannde gooto suusuɗo wolde alaa, kala woluɗo ko ɓe hendo mo ɗum uddoya. Hara mi torike jamaa on mo bee yo yaltir ka woni. Mo bee yo yaltir ka woni. Tawta feƴƴa ko frère ɓe holli kon ɗo. Wonaa yahugol briganda goɗɗo wonde yahude. Ko waɗugol pancarte je daroo woola ko woni mettu ɓernde ko woni kon feƴƴude ka meɗen. Anndinen aduna on ko ɗum ɗo woni feƴƴude ka meɗen. Ko ɗum wonɗen waɗu. Wonaa yahugol viola e gooto. Parce que eɗen anndi ko woni kon feƴƴude. Ko e leydi démocratie ji woni. Ko ɗum faalaɗen ka men kadi yo mo bee yo tawi si hara si ɓernde ma metti a yalta e holla ko mettu ma ko. Seede ko leydi sariya. Yennataama, sofataama. Seede ko leydi sariya. Ko gouvernement France on ɗo won mo inviti mo kanko. Kono noon, sariya maɓɓe on no newnani en kadi yawgol daro kadi holla mettu ɓernde men on. Anndi sariya no moƴƴi. Voilà. Donc haray jamaa on yo anndu wondema, c'est-à-dire, ko devoir men duwaɗen wonɗen waɗde haray, devoir men. En tant que jeyaaɓe Lagine. Voilà. Voilà. Donc, haray ɗa waawi fillitaade numéro ma on. Ɗa waawi fillitaade numéro on. Numéro on won ɗon Clermont ɗo. Wonirɗo ɗo haa Lyon, haa Saint-Étienne, haa Clermont-Ferrand. Faalaaɗo taweede o, yo noddu o numéro ɗo. 07 83 43 24 36. Voilà. 07 83 43 24 36. Voilà. Kala faalaaɗo yahude, yo noddu o numéro ɗo. Voilà. Bon, haray min organise to. No, en fof yaadi, en fof no yaadi. Voilà. Inchallah. Ko noon woniri. Haray ko ɗum mi tori jamaa on. Wota mo woo weddito. Merci. Ko woniri ɗo. Merci, Mohamed. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Merci. Monsieur Ilo, golleeji ko wonaa ko ɗo ko vraiment. Onon e Fodé Mass e Tijjani Mayda. Pulɓe gerɓe ɓe fof. Benito en. Damaro fils en, wallahi, alhamdulillah. Merci. Si tawno hara hannde, onon ɗo woodanoo ka harayno miɗa anndi. Hannde ko miɗa wawno wa bumɓe. Parce que harayno alaa ko goɗɗo humpitotonoo hannde ko woni feƴƴude Lagine. Parce que yii ko ɓe waɗi ko. Radio ji fof fermaama. Kunnduɗe yimɓe fof joggaama. Hannde fof ko suufataa woni. Alhamdulillahi. Yalla ɓeydu. Ara mi weltani ko. Merci beaucoup. Merci, Mohamed. Merci, ouais. Salam alaikum. Ok, merci beaucoup, Mohamed, notre correspondant à Clermont-Ferrand. Haray ko ɗum ɗo ko facilitangol jamaaji ɗin, jama Lagine on fof, Guinéen ɓe moƴƴuɓe ɓen fof, Guinéen ɓe annduɓe vraiment ko woni e feƴƴude ko men kon, c'est anormal, c'est inhumain, c'est pas acceptable, c'est inadmissible. Haray jama on fof vraiment no tora soutenugol fii o mobilisation ɗo, c'est très important. Mo bee meɗen noon yo waaw soutenir ɗon no waawiri. Wata gooto jooɗo inna wondema, non, menen min haajaaka e ɗum parce que ko Français ɓen lammini mo, ko Français ɓen joƴƴini mo, donc hannde kadi enen men fuu sen waawata. Non, non, non. Hinaa Français ɓen joƴƴini mo de, ko enen joƴƴini mo. Voilà. Ñande faalaɗen kadi yo iwo kadi ko enen ittata mo. Ɗum ɗon ɗen, c'est-à-dire hay so tawi hawri on ɗumannaaki. Ah, Keita Bokke, jarama, ça va? Donc, hay si tawi hawri en maapaaki e fii France. France ko intérêt mum jokki. France bonaaki e meɗen. France ko stratégie mum, intérêt mum personnel jokki. Intérêt leydi mum ndin. E ɗum ɗon noon, min mi yeetoto Guinéenɓe ɓen fop, yo ɓe ittu hakkil maɓɓe e wiigol France no boni. Wata gooto wi France no boni. France bona. France, ko ɓe woni e waɗde kon, ko en doit ɓe jembinde ɗum. Annden ko faalaɗen. Jokken intérêt men on enen kadi. Enen ko Français ɓe ɓen inni wondema enen yahooɓe jonne mbuuɗi. Ɓe jonnama carburant, 1 litre. Dolokum Mamadi Doumbouya, GMD. Ɓe innama ya yaw, ƴawa e bus, ma ɓe jonnama 20 000 francs, ma 50 000 francs guinéen. Ɓe innama e ƴettu motoru ma ndu yaha carburant, yaha waɗa mama ya, daranoɗa Mamadi Doumbouya, waɗa muma. Ko kamɓe, ko français ɓe inni ya yaw waɗa ɗum. Ko français ɓe inni ma ya yaw tawtoya élection ji penale. Ko français ɓe ɓen inni yo yaw fottoyon on fof yimon amon fi Mamadi Doumbouya. Waton innu ko France joƴƴini ɓe, ko enen joƴƴini ɓe. Ko enen woni anda ko faala. Ko enen woni ala e waɗude no haaniri. Sina ɗum, c'est tellement facile. C'est que goɗɗo wawata en, comment dirais-je, yawade han hewta ɗo. Donc, hande, Mamadi Doumbouya, si tawi français ɓe yehi ha tawi ko ma ɓe invita mo ɗo kadi, ko parce que enen toujours hiɗen andini ɓe wondema hiɗen souteni. Donc, ndaare ɗo ɗen, ɓe ƴetti mbuuɗi lagine ɗin, mbuuɗi meɗen ko hawtuɗen. Ɓe ari ɗo ɗen, ɓe soodi. Hein? Hono yante lanni, bonjour Abdou Karim. Ɓe soodi Malien, Camerounais, Ivoirien. Ɓe soodi nationalité ji ɗin fof. Ɓe yehi ɓe naɓi Bruxelles. Est-ce qu'on faami? Donc, c'est-à-dire, ko hombo no honno no wata, comment dirais-je, ko honno wata felirde français ɓen. Donc, il ne faut pas ko faljere non. Parce que mbuuɗi ɗin ko enen jeyɗi. Donc, si tawi en jaɓi ɗum ɗon, en yii ɗum ɗon, on andi menen min yewno Bruxelles, min yewno Bruxelles. Ɓe waɗi ɗum wi maɓɓe gi, démagogie wi maɓɓe gi, menen kadi min darori to. Hiɓe ɓurno men ɗuuɗude. Mais kono menen ɓay goɗɗo yoɓa men. Menen ko leydi amen ndin min yewno ɗumanagol. Menen ko amen kon ɓurano yiyeede. Parce que menen goɗɗo yoɓa men. Min yew andingol aduna Allah fof ko ɓe woni e wadde ɗo ko fof ko fenade. Donc, awa hande, argol Mamadi Doumbouya, argol Mamadi Doumbouya France ɗo, enen ko heɓuɗen ko opportunité. Fi ɓanginangol aduna Allah fof ko nous ne sommes pas d'accord avec les kidnappings. Nous ne sommes pas d'accord avec ce régime. Nous ne sommes pas d'accord avec les prisonniers innocents. Ko ɓe woni e sukkude yimɓe innocent ɓe. Nous ne sommes pas d'accord avec le traumatisme. Nous ne sommes pas d'accord avec les fermetures des médias. Nous ne sommes pas d'accord, hein, des kidnappings des mineurs, des enfants, des mamans, des papas, des vieux, des personnes âgées. En wona d'accord e ɗum. Est-ce qu'on faami? Alpha, ça va? En wona d'accord e ɗum. Il faut que jama on immo revendique droit ji mun ɗin. Mamadi Doumbouya, son arrivée en France, enen ko opportunité. Fi démontrugol notre colère vis-à-vis au régime. Est-ce qu'on faami? Donc, si tawi no woodi yimɓe wonanɓe Mamadi Doumbouya hande, wonɓe France ɗo, wonɓe wiide wondema yahay soutenir Mamadi Doumbouya, est-ce qu'on faami? Ko parce que ɓe hulata Allah, ɓe hersata. Sina ɗum, a wawata arde jooɗoɗa France ɗo, windoɗa asile politique. Ma ɗum hara ko a étudiant jo nun, a gayni jande. A etike a moƴƴintini kaydiji ma ɗin, a jooɗitike ɗo. Tawa an hiɗa wawi soutenude o régime mo anndanɗa hoore ma ni ne te permet même pas d'aller rentrer chez toi pour travailler. Hombo hiɗi yaltugol aventure? Ko hombo yiɗi accitirgol ni leydi mum? Ko hombo yiɗi végétirgol ni à l'étranger? Hay goto. Parce que en ala heɓude yimɓe régime ji kelɗuɗi wonɗi e laamade pour vraiment le bien-être de tout le monde. Wimi, si miɗo wolude fi Lagine, ina fi Guinée tum mi wolata, mi miijoto fi mum. Woni saaji ɗi no raɓɓiɗi, sa yanyi ha a juutinay trop, ko ɗum waɗi quoi. Mais sina ɗum, ko Afrique fop woni zéro. Afrique fo woni zéro. Ndaare, Emmanuel Macron inviti fo Kenya. Est-ce qu'on faami? On yii ɓe, no ɓe fof no ɓe weltori non. Ay nayi hiwɓe, c'est-à-dire ay nayi pay koye hiwɓe baaba mum no iwti safari ari. C'est incroyable. Donc, si tawi o non, gila nde ma, c'est-à-dire depuis les années 60, enen en ko 58 ƴettuɗen indépendance. Ha hande, enen hara ko enen yahata hikkina sifa Mamadi Doumbouya yeeso, o yaha o jooɗoda sifa Emmanuel Macron en, hara ko ɓe waɗantamo contrat ji ɗi o signata. Enen ko ha honde tuma hetteten hakkil. Ko honde tuma enen fuɗɗotoɗen hettugol hakkil? Ko honde tuma fuɗɗotoɗen waɗugol ko haani? Mamadi Doumbouya ko honto wawata hikkade yeeso han ɗon avansa? Hay nokku. Hande noon hay siko finkaari ndin hande kadi o wawata, par ce que o nawni. Il ne peut plus. On yimo hande. Hay salminirgol goɗɗo jungo gon hande kadi il le fait plus. Fi honɗum? Par ce que joni kanko ko fétichisme o laamori. Kanko emo andi hande kadi kanko. C'est-à-dire, so, déjà ino laaɓi, parce que o yi o wata yaltude sans un arsenal de guerre. So yaltay joni ko arsenal de guerre. Ndaare mo ɗo ɗen ko woni e salminde ɗo himɓe. Ko woni e salminde ɗo himɓe, ndaare en ɗo. Ko jungo nano ngon o salminiri ɗo. Regardez, il est venu. Sa main droite, il ne donne pas, main gauche. Vous avez vu? Vous avez vu ça? Regardez, il donne la main gauche. Il donne la main gauche. Vous avez vu la main gauche? Pourquoi on va dire après? Ah, gonga avocat noir. Pourquoi il donne la main gauche? Pourquoi? Donc, c'est-à-dire, joni kamɓe ko fétichisme. On andi Conakry, il est sorti avec les poignards comme ça. Il checkait tout le monde comme ça. Ko ni o salminiri fof, o yaltini. Tous les corps diplomatiques et les ministres comme ça. Comme ça. Comme ça. Une seule personne, il a donné la main. C'était Bassir Diallo. Il a serré la main à Bassir Diallo. Lui seul, hein. Donc, ko fi on ɗum o salminani Bassir Diallo, o salminani heddiɓe ɓen fof. Tout ça, c'est des points d'interrogation. Donc, il faut que yimɓe ɓen anda wonnema, c'est que le problème de l'Africain, c'est lui-même l'Africain. C'est pas la France, c'est pas l'Occident, c'est personne, c'est l'Africain. Ko Africain jo on woni hande. Ndaare, hein, on, ene, ñanden ɓe yawnoɓe ɗo ɗen, Trocadéro, France ɗo, ɓe yawno ɗo ɗen ɓe ginni wondema menen. Comme woni? Ah, ko a fena dewna? Oɗo ɗen, ayi. Ko Ousmane Diallo. Nanda. Nanda ko no faala windude ɗo, moi j'ai pas compris. Fena de wona. Ça, c'est Ah, e fenande wona. Ok, e fenande wona. Ko e fenande wona. Ok, j'ai compris. Hari mi huli si tawi hawri oɗo ko arɗo ɗo sabotugol, par ce que vraiment no hersini quoi. Min ko mi woni e wiide Africain ɓe ɓen, yo ɓe accu ridiculisugol hoore maɓɓe. Afrique si wa fukkitu développement. Ndaare ɓe haala e ɗo ɗen développement ji pays ji africain ji ɗin, wano Côte d'Ivoire, ɓe inna Sénégal, ɓe inna, Angola, ɓe inna ɗum pays Maroc, Algérie. Ɗum ɗo fof na leyɗe wonɗe, développé. Ɓe fokkita hay. Citoyen ɓe ndi leydi ɗo, kala hewtirɗo Europe ga, o iwata ga, o heɓali kaydi. Woɓɓe ɓen koko nder ndiyam woni e rewrude, Algérien ɓe koko nder ndiyam rewata, Tunisien ɓe, Égyptien ɓe, koko nder ndiyam woni e rewrude fi argol leyɗe Porto. Marocain ɓen koko nder ndiyam buy woni e lutti e nder ndiyam fi argol traversugol hakkunde ɗon e Europe. Donc, woɓɓe na Côte d'Ivoire, fewndo ɗo de ni, voilà. So nani wano Makoso ko wolata, Makoso. Nde mo wola fi Côte d'Ivoire. C'est comme si tawi hawri la Côte d'Ivoire e niveau go woni. So yimo manta la Guinée, ko intérêt makko personnel, tout simplement. Makoso parle de la Guinée comme si la Guinée est un pays, aujourd'hui qui est en voie de développement, qui est un pays émergent. C'est-à-dire, la Côte d'Ivoire, un pays où il y a tout. Mais Makoso, tu fais honte. Sérieusement, tu fais honte. Parce que nous, nous ne voyons pas le développement en Afrique. D'abord, l'Africain, nous n'avons pas de dirigeants. Nous, nous voulons vraiment des dirigeants dignes, responsables. Nous voulons une Afrique meilleure. Nous avons honte de nos dirigeants actuels. Nous avons honte de tous ces dirigeants qui modifient ces constitutions pour leur cause. Nous avons honte parce que, c'est-à-dire, nous ne pouvons pas, c'est-à-dire, continuer à végéter comme ça. Aujourd'hui, toi, Makosso, qui continue à insulter les autres pays africains, les autres dirigeants de l'AES, par exemple, de Ibrahim Traoré, des Maliens, de celui du Niger, c'est-à-dire, Tiani et autres, c'est-à-dire, tu continues à les insulter. Et toi, tu penses que, comme aujourd'hui tu as une page qui contient des millions d'abonnés, c'est-à-dire tu es permis, c'est-à-dire tu peux dire tout ce que tu veux sur les autres pays. Tu rentres en Guinée, tu es en train de nous saboter. Tu nous montres des images, des sentiers, tu nous montres le développement qui se passe en Guinée, comme si nous, nous ne sommes pas des Guinéens. Comme si nous, nous ne savons pas ce qui se passe dans ce pays-là. Tu es en train de soutenir des criminels parce que tout simplement tu as des intérêts et tu penses que nous, nous sommes contents de toi. Aujourd'hui, il faut savoir qu'après ce régime-là, c'est toi qui auras honte. Parce que ce régime-là va tomber. Et après, c'est toi qui auras honte. Parce que tout ce que tu es en train de dire aujourd'hui de bien, mais comme déjà, toi, tu n'as pas honte, donc tu es capable demain, après le régime de Mamadi Doumbouya, de revenir dire ici tout le contraire de ce que tu dis aujourd'hui. Mais pourquoi maintenant, moi, je dis le problème de l'Africain, c'est l'Africain lui-même. Voilà, c'est des gens comme toi. Aujourd'hui, vous dites c'est blanc, demain, vous dites c'est noir. Et c'est la même couleur, hein, ça n'a pas changé. Mais c'est vous qui dites blanc aujourd'hui, noir demain. Et c'est toujours la même couleur. Donc, c'est-à-dire, il faut que vous arrêtiez, quoi. Arrêtez de honnir l'Afrique. L'histoire d'ethnocentrisme, l'histoire de la xénophobie. C'est-à-dire, vous, quand vous voyez un Européen, un Occidental, vous parlez avec lui, c'est-à-dire, vous montrez que eux, ils sont xénophobes, ils sont des racistes, alors que vous, vous êtes plus raciste que tout le monde. C'est-à-dire, vous êtes raciste même dans votre propre maison, à plus forte raison à l'étranger. Et donc, vous voulez démontrer aux Blancs, vous voulez accuser les Blancs de racisme. Alors que vous, votre racisme, votre ethnocentrisme n'a pas de frontières. C'est-à-dire, vous êtes contre tout ce qui respire. Si ce n'est pas votre intérêt personnel, vous êtes contre de tout. Vous êtes contre. C'est-à-dire, tout ce qui vous arrange pas, ce n'est pas votre problème. Vous, c'est votre intérêt personnel. L'égoïsme total. Non, sincèrement, l'Africain noir doit se méfier. J'avais dit que j'allais même pas parler en français. Donc, il faut que jama o acca hakke. Min ko mi inni, Africain jo on, yo wattan hila. Ndaare leyɗe men ɗen fow, hay nokku fukkita. Hay nokku. Ko ɓay tun, ko honɗum waɗi si lan wowla fii la Guinée toujours? Parce que Guinée, ko Guinée, c'est-à-dire sa fittay, sa yamira yo fitte, fittu ko ma haa laaɓa taw. Non si yamira heddiɓe yo fittu. Ko ɗum waɗi, mais sina ɗum Afrique, y en a trop à dire. Trop. Yimɓe ɓen fokkita hay nokku. Hein? On faami. Donc, c'est-à-dire, yimɓe ɓen no jooɗi, non, c'est même pas la peine, quoi. Hakkunde nge Allah. Yimɓe no sikkude wondema développement ko darnugol gratte-ciel ji, darna pont ji. Non, non, non. C'est pas ça seulement. Na ɗum ñaamaton. Ndaare leydi ndi anndanɗaa hoore ma ni, Malaisie, par exemple. Malaisie, en 1983, mi annda 84, mi yejjiti hitaande nden tigi tigi. Président Malaisie on arno Côte d'Ivoire. O yii, tawi ko Houphouët-Boigny woni ton. O yii immeuble ji ɗin plateau. O yii Côte d'Ivoire no darnori non. O inni président Houphouët-Boigny wo min, je rêve. Miɗo hoyɗa fii yo no Malaisie wa'ira wa Côte d'Ivoire quoi. Tawi kanko on tumati vers les années 80, hein, ko woni rêve maɓɓe on, ko yo Malaisie wawwa Côte d'Ivoire. Ko yon andu dey. Min ko ɗum war si mi nani yimɓe ɓe nena ko Afrique no développé de, min no metta lan quoi. Le seul pays africain qui était développé, c'était la Libye. Ko Libye pet, Libye de Kadhafi. Parce que ko kamɓe jogino autosuffisance alimentaire. Ko kamɓe jogino, c'est-à-dire, organisation mo anndanɗa hoore ma ni, Libyen ɓe ɓen fop no barkinorde. Ko kamɓe tu wonno kadi, citoyen ɓe ɓe yaltata végétani e aduna o. A yiyata Libyen jo yawɗo Amérique, hara ko fii ɗaɓɓere. Ko yawɗo fii formation. A yiyata Libyen jo arɗo Europe, hara ko fii ɗaɓɓere. Ko arɗo fii formation. So gayni formation makko, o hoota. Ɗum ko fewndo Kadhafi. C'était le seul pays. Ɗum ɗon kadi, Africain ɓe on, Africain ɓe, enen Africain ɓe ɓen, etiɗen wallitinen Occidentaux ɓe ɓen, haa ɓe bonni ndin leydi. En annda ko faala ɗen. Ko ɗum waɗi ñanden si Emmanuel Macron inni, si tawi on annda ko faala ɗon, wo menen ɗum, c'est pas notre problème. Menen na men imbécile ɓe. C'est comme ça il a dit, hein. Si vous ne savez pas ce que vous voulez, ben c'est votre problème. Nous, nous ne sommes pas des imbéciles. Voilà les paroles que Macron a utilisées. Et ça, c'est vrai. Onon hay fuu so on annda. Ko hiɗon haɓɓiti, hiɗon haɓɓiti onon, on waɗata ko moƴƴi, on yiɗa ko moƴƴi, hina yo goɗɗo waɗu ko moƴƴi, hina yo goɗɗo heɓu ko moƴƴi. C'est pas possible. Fii tun hara hiɗon ɓawli. C'est pas possible. Ko fii tun hara enen koyen ɓaleeɓe. Donc, hina en encourage ko moƴƴi, koko boni tun encourage ten. Mi inni on, ɓaleejo on. Ko moƴƴi kon, ko duwa tambiteede kon, ko duwa jogiteede kon, ɗum ɗon o tambitotaako. Ko sa addanii mo ko boni kon, ko ɗum ɗon ɗen o tambitoto. C'est-à-dire, intérêt hu makko ko si tawi tun no ɗon haray lanni. Haray c'est terminé, kanko ko ɗum ɗon o encourage ta. Ah, mais sina ɗum hannde, ko honɗum woni encourage gol sifa ngu laamu Mamadi Doumbouya ɗo? Ko honɗum woni encourage gol ɗum ɗo? Ko hombo woni sutaaki ko woni e feƴƴude Lagine kon? Hay Mamadi Doumbouya e hoore makko kanko tigi, il ne contrôle pas. Jooni ko honɗum ɗon woni encourage gol ɗum ɗo? Hannde Bawuri en no jooɗi, no wolde ko faala, no wadde ko faala, fii honɗum? Parce que tout simplement, hiɓe waɗude kanko ko, c'est-à-dire hiɓe waɗude ko CNRD landi ko. Bawuri, himo sikkude Mamadi Doumbouya si heɓi problème ɗo. Hein? C'est-à-dire, pouvoir on, si tawi hawri Mamadi Doumbouya wata naɓude hannde kadi, Bawuri no sikkude kanko ɓay ko pullo mo wawi laamade. Ko ɗum Bawuri woni sikkude quoi. Bawuri no sikkude, hino woodi toon circuit mo jokki, mo yeeto yimɓe ɓen. Jooni haray kanko si tawi o ƴetto vacance du pouvoir si waɗi, kanko o ƴetto e pouvoir on, parce que kanko ko pullo, haray hannde kadi, fulɓe ɓen fankay. Bawuri, ko on tumaati noon anndata o combat ɗo, na combat fii yo pullo laamu. Ko on tumaati noon anndata ɗum. Ko on tumaati anndata ko Ba Mamadou wiino kon, hina pullo, pullo laamoto. Ko on tumaati noon anndata ɗum. Miɗo sikka ko an wonno ɗon, ko an duwano remplacude Ba Mamadou. Miɗo sikka Ba Mamadou na an jonnuno. Awa, c'est pas affaire question de Peul, ko question de gaynoowo. Ko question de annduɗo, faamuɗo. Ko question de wawɗo jogaade. Hina question de leñol. C'est en ce moment tu vas savoir ça. Parce que anda sikkude fewndo vacance de pouvoir, si goɗɗo waɗi ɗo jooni Mamadi Doumbouya, an yo yimɓe ɓen ƴetto e pouvoir on ɓe jonne parce que ko a pullo. Donc haray ko fulɓe ɓen tout woy revendiquer. Non, onon hiɗon majji. Wallahi, on anday wondema, ça ne marchera pas. Pullo fof pullo. Mene, hina pullo men faala yo laamo. Ko gaynoowo. Onon noon jokkuɓe wiigol wondema Mamadi Doumbouya ko lanɗo, ko Allah jonni mo laamu ngun. Mi yewtay on ɗo seeɗa si mi gaynito o live. Onon wowlooɓe ɗum ɓen fof kon faljuɓe. Onon wiyooɓe Mamadi Doumbouya ko Allah jonni mo laamu ngun, Mamadi Doumbouya ko lanɗo, Mamadi Doumbouya ko ni ko na, ɗum ɗon on fof kon faljuɓe. Mi wolanay on noon ko fiyon ɗum woni kon faljuɓe. D'abord, hiɗon duwa anndude, Mamadi Doumbouya hay gooto yahaali élection suɓi mo. Ko pinka o ƴetti, o ari ƴetti laamu ngu. On faami? Voilà. On anndi ko bandiyaagal? Ok. Ɗum ɗon noon, hina Allah jippi ari yehi inni mo yo waɗa ɗum ɗo. Non, ko bandiyaagal o waɗiri. Ko janfa o waɗiri. Ko kanko janfi Alpha Condé. Alpha Condé jonni mo doole ɗen fop, o janfi. On anndi ko janfa o ardi ko laamu. Parce que so arno, o rectifie ko jama Lagine o wonno wullande kon, ko jama Lagine o wonno plaignade kon. So arno rectifie ɗum ɗon, o waɗi ko haani kon, harayno o janfaaki. Ça, il faut être clair. Parce que harayno ar o rectifie tiron fii yo Lagine feewu. Mais Mamadi Doumbouya o ar o janfi joƴƴinnooɗo mo ɗon on. O janfi jonnunooɗo mo doole ɗen. O janfi non après kadi Lagine fuu. Onon hiɗon jooɗi, ɗon wiide oɗo ko Allah lammini mo. On yii ko faljuɗon ɗon. Ko fii honɗum waɗno so o waawi waɗde coup d'état? Ko parce que o jonnaama doole. Ko parce que hari goɗɗo hoolike mo, jonni mo doole. Ko parce que goɗɗo ƴetti mo, formi mo musiɗɗo makko. Parce que kanko ko affaire musidal o naɓirno. O formi goɗɗo mo fellituno oɗo janfotaako mo. Donc, on ɗon non o janfike mo. Ɓay o janfike mo kadi, enen Guinéeɓe ɓen fop, o janfi en kadi. O ƴetti kaamil on, o ƴetti Bible on, o huɗi, o janfi en. Yeeso Cour suprême on fop. Kanko tigi o waɗi charte ji ɗi anndanɗaa ɗum ani, hay gooto contestaali charte ji ɗin, tellement que c'était correct. Ɗum ɗon kadi o walliti to, o waɗi ko faalaa ko. Onon hiɗon jooɗi haa jooni ɗo wiide ko lanɗo, ko Allah lammini mo. Awa mi anndini on, Allah lammina Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ko bandiyaagal jogori leydi ndin. Mamadi Doumbouya ko criminel yaagal jogori leydi ndin. Mamadi Doumbouya ko traumatisugol peuple o fof, hulɓina fop, ɗenƴina fof. Ko non o jooɗori ko leydi ɗon. Si tawi hawri Mamadi Doumbouya ko Allah lammini mo, yo immo awa o yalta o haylo Conakry. Hara hina bataillon de guerre ɗowti mo. Hara si tawi ko 86% lammini mo Lagine, yo immo haylo, hara na no haylorta ni Lagine. Hara eɗen hoolino vraiment oɗo ko lamminaɗo ni. Mamadi Doumbouya, après 86,70%. Haa jooni Mamadi Doumbouya suusata yaltude haylo Conakry. Haa jooni Mamadi Doumbouya suusata yawde Foore. Mamadi Doumbouya ɓuri 300 maayi Foore le 1er décembre 2024. Haa jooni Mamadi Doumbouya yahaali ton ɗen ndaaroy hay gooto. Ɗum ɗon ɓen ɗon fof kadi ko maayi ton ko sabu makko. Alpha Omar Diaby, ça va? C'est-à-dire, ko sabu makko maayira Nzérékoré le 1er décembre 2024. Kamɓe CNRD on, ɓe reconnaissent 56 morts. Kamɓe CNRD on, ils ont reconnu 56 morts à Nzérékoré. Et jusqu'à présent, il n'y a pas de suite. On ne sait pas qui a tué qui. Ceux qui ont perdu leur famille, ceux qui ont perdu des proches, c'est-à-dire hay gooto annda ko hombo warani oya. Haa jooni ni. Ko Bawuri yawno ton ɗen, ɓe ƴetti fenaande moolanaande ɓe baki ɗon, ɓe hooti Conakry. Haa jooni, hiɓe jokki kamɓe laawol maɓɓe. Ils ont oublié tout le monde. Musidɓe am, min mi ɗaynata on. Je vous dis la vérité. Il faut que jama Lagine on, hein? Il faut que jama Lagine on wakkilo. Il faut que jama Lagine on wakkilo. On faami? Mamadou Samba jarama. Il faut que yimɓe ɓen annda, onon ɓe wiyoɓe Mamadi Doumbouya ko lanɗo, Mamadi Doumbouya ko duwaɗo teddineede, il faut anndon wondema on falji. On falji few non. Onon non sage ɓe ɓen, onon yimɓe diina ɓen, on falji. Parce que on ƴetti bandi, on inni bandiru ɗum ko Allah lammini ndu. On souteni bandi, on souteni criminel, on inni ko Allah, on falji. So rectifiali o tir ɗo, onon ɓe sage ɓe, onon ɓe religieux ɓe, onon cadre ɓe guinéen ɓe, intellectuel ɓe, jokkuɓe o criminel ɗo, inni wondema ko Allah lammini mo. Non, non, non. Parce que élection ji ɗi organise ɗon ɗin, ko bandiyagal waɗirɗon. Ko fenande organisirɗon. Ko jamfa organisirɗon. Lagine fop no andi ɗum, aduna Allah fof no andi ɗum. Communauté internationale wona ɓe fop no andi ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Jama Lagine on no andi ko fenande, onon hiɗon andi ko fenande. On waɗi hande dissous 40 partis politiques. Onon tigi hiɗon andi ko e hoore fenande. Hande, on organisiri législative ji avec un mouvement GMD qui n'est même pas parti politique. Merci Adama Diallo. Même pas, c'est-à-dire, honno en telan ni, parti politique. GMD na parti politique. Est-ce que hina GMD candidat ɓe ɓuy humodi? Ko GMD ka. Mais kono ɗon andi ko mouvement. Ok. Joni on andi on validi fof ka. Ko hombo non sikkuɗon onon hino hooli ko ko wonɗo wadde ɗo? Hay goto hoolaki. Ko fi honɗum jama on acceptani ɗum ɗo? Ko parce que ko pinka jogi ɗon. Ko parce que hiɗon traumatise jama on. Ko parce que ɗon inni wata goto wowlu gonga. Ko parce que ɗon inni kala wowluɗo gonga on nangay mo. Kala wowluɗo gonga on mutinay mo. Premier ministre on ko wiɗo, kala mo tawtali on, il va disparaître de par son propre faute. C'est-à-dire, Ba Wuri ko inni, wo kala mo tawtali nde fenande moɗon. Kala mo tawtali nde ka jamfa mon ɗo. Kala mo tawtali onon criminel ɓe ɓen. Wo on tigi mutiray ni. Ɗum ko Ba Wuri wowli ɗum. Ɗum ɗo non, Ba Wuri, ɗum ɗon hino mara ko bonata. Ba Wuri, hiɗa wuuri fewndo ɗo, hiɗa jogii ɓeyngu, hiɗa jogii ɓiɓɓe, a faami, Lagine Konakiri jeyaɗa, ko wowluɗa ɗo kon, hino mara ko bonata. Ɓay tun kala mo tawtali jamfa, mo tawtali fenande, mo tawtali criminel, on tigi mutay. Ɗum ɗo ko an tigi wowli ɗum en tant que premier ministre. Wallahi Ba Wuri ɗum ɗo no mara ko bonata. Ça au moins c'est clair. Usu Falima, Fonike Menge nanga, kidnappa ko galle makko, kanko e Billo Ba. An Usu Falima, en tant que porte-parole du gouvernement, ko heɓuɗa ko wolana jama Lagine on ko Moko Ba no mari droit majjugol. Usu Falima, ɗum ɗo kadi no mara ko bonata. Voilà. Penale ko fonɗon fende kon fof, ɗum ɗon ɗen fof, ɗum ɗon ɗen fop no yeyti mili. Parce que menen, menen andi on fenay woni. Mais yo yimɓe ɓe nangire ni, darto ɗon kadi waɗon sifa ɗi haalaji ɗo e hoore ɗum ɗon. Hara na revendicugol droit ji jama on. Ina imposugol sécurité jama on. A ɗum ɗo ɗen hino mara ko bonata. Ça au moins c'est clair. Ko ɗum waɗi. Menen si tawi hawri Mamadi Doumbouya ari Paris ɗo, menen meɗen jogii tout droit ji ɗin fop fii yawgol dénonça on criminel jo ɗon. Hay si tawi ko lanɗon ɗo invité mo, meɗen jogii on droit ɗo. Onon wiiɓe wondema o yahay habbo ɗo Mamadi Doumbouya, iɗon jogii droit. Mais kono men anndinay on, on hulata Allah, on hersata. Parce que ko Mokobaɓe fenoɓe. Ina ay o Mokoba sa. Parce que Mokoba wa'ata no wawɗon non. Vous n'êtes pas, c'est-à-dire, vous n'êtes pas des responsables. Onon wiyoɓe ɗo yahay habboyo ɗo Mamadi Doumbouya, hara ko jeeyaɓe Lagine. Arɓe ɗo windi asile politique. Ma janngunoɓe han heɓi kaydiji mum gonti ɗo. Ala no hotere hay Lagine. Onon on daroto ɗo, inon organise ɗo no Mamadi Doumbouya jaɓɓore ɗo. Onon on hulata Allah, on hersata. On fop moɗon, onon e criminel John Doumbouya, on fop men dénonçay on. Voilà. Ɗum ɗon ko yo wonu ko laaɓi pos. Donc, haray menen, ko men inni, men rukata ndimu amen ngun. Men rukata ndimu amen ngun. Bonjour, Fonike. Men rukata ndimu amen ngun. Si Allahu on jaɓi, menen ko jusqu'à la victoire finale. Régime Mamadi Doumbouya on, au pouvoir Mamadi Doumbouya ɗo, je vous assure que ça va finir. Je peux pas vous donner le jour, mais gasay. Ɗum ko ko gasata. Mamadi Doumbouya e hoore mum, sino faala yo salminir nano, simo faala yo salminir ñaamo, simo faala yo, c'est-à-dire, simo faala yo jooɗo nokku gootum, wata o yaltu Conakry, o yaha o hiwro hay gooto. Donc, mais menen, men hersoyta. O yi onon ɓe jokkuɓe Mamadi Doumbouya fewndo ɗo, onon ɓe jokkuɓe ɗi mouvement ji fenade ɗo, wallahi on hersoye. Je vous assure, vous allez avoir honte. je vous assure que vous allez avoir honte. Merci, Fonike. Haray min ko minata on. Onon wiyoɓe Mamadi Doumbouya ko lanɗo, yalte e ngal. Mamadi Doumbouya na lanɗo. No woodi kadi hunde wotere nde mi wolanta on si mi ferma o live ɗo. Ko onon yaltoɓe inna Mamadi Doumbouya no golli. Mamadi Doumbouya no waɗi ɗum, Mamadi Doumbouya no waɗi ɗum, no waɗi ponji, no waɗi échangeur. Hein? Merci Diallo Lamine. Wimi, Lamine la force. C'est-à-dire, onon on miijitaaki moƴƴa, onon wiyoɓe Mamadi Doumbouya no golli, on miijitaaki moƴƴa. Wallahi on miijitaaki moƴƴa. Mamadi Doumbouya, ɓay o ari ko pouvoir, d'abord ko palais o tawno ton mbuuɗi buy. Ɗon anndi ɗum ka. Mamadi Doumbouya ko banque centrale, Oussouf Halima, porte-parole gouvernement on, o wino wondema, c'est-à-dire, stabilité économique Guinée on, c'est-à-dire mbuuɗi ko Guinée jogino kon, c'est-à-dire c'était, c'est-à-dire ɓe jogino réserve. Ko yoni quoi. Ɗum ko Oussouf Halima tigi wowli ɗum. On tumati hari ɓe miijaaki waɗugol ko boni. On tumati hari ko ɓe watta message ji maɓɓe ɗin, Mamadi Doumbouya ne sera pas, on anndi Oussouf Halima tigi wowlanno yimɓe ɓe, inni o, Mamadi Doumbouya nelimo yo anndin Guinée on fof wondema o feƴƴinoyta hay ñallal gootal après 2024. Hay ñallal gootal o feƴƴinoyta. On anndi Oussouf Halima yaltuno wolani en ɗum. Hari on tumati ɓe wolay ko woni kon parce que ɓe eɓɓano jamfa. Ok. Ɗin mbuuɗi ɗi ɓe tawno ɗon fof, waton yejjitu kadi 5000 milliards. O ƴetti ko banque ji, wo ko ñamande, wo ko gollira la Guinée. 5000 milliards, banque ji ɗin fof waɗa réquisition. Ɓe ƴetti 5000 milliards. Enen, onon si mi nani hiɗo manta Mamadi Doumbouya, no wayi wa si tawi hay onon kon ardaɓe la Guinée quoi. C'est que no wayi wa onon o anda ko jeya ɗon quoi, onon hay fus on anda. So on ƴetti 5000 milliards franc guinéen, on jonni la min ilo, hara ko min jonnuɗon ɗi. Min mi waɗanay on baaba ko Mamadi Doumbouya e gouvernement makko on fof waɗi ɗo. Hakkunde mon e Allah, woɓɓe ɓen hiɓe yeeyi, hiɓe waɗani ɓe, wo ko goudron. Ɗum non ko hiɓe waɗi, sari hiɓe meltani ɓe seeɗa ni tun minnuma, wo ko goudron. Ko anndanɗa hoore ma ni hay ɓe heɓa, hay wonata, hay ngun ndungu arowo ɗo accata ɗum ɗon ɗon. Onon, hiɓe ɗayni on, hiɓe yeeti on wondema hande nouvelle constitution on, so nawni ko gratuite, 80% ɓe yoɓay. Goto ala docteur ji droit ɗo nangude ɗon ɗen hande kadi tampina on fi mbuuɗi, fi on ala mbuuɗi ñawnagol. École ɓe ni on ko gratuite. Hande ɗum ɗo fof ko yehi ha onon tigi ɗo wuurude, on tawi ko fenande. Ɗum ɗo fof ko fenande. Ɗe balɗe ɗo tun, Mori Sanda yehi Sénégal ɗo, ɗen inni on hande kadi carte d'identité, passeport, ɗum ɗon on ko ɗon e ɗon heɓoton. Lande wonɓe Sénégal ɓen ha joni ɓe ronkude hoore maɓɓe. Mi yeetino ɓe, mi inni ɓe menen déjà ɗin machine ji hino France ɗo, hino Espagne. Fiya heɓu passeport ko problème. Min mi anda Guinée jon kanko ko honɗum waɗi si tawi hawri kanko ko fenande gonga Alpha Condé, kono fenande mawniri wo kanko ko non o holorta. Mais sina ɗum, c'est très facile. C'est très facile, c'est-à-dire, machine ji ɗin, ɓe naɗɗi Sénégal ɗin, ko ɗin ɓe adduno France ɗo. Ko ɗin ɓe adduno. Ko fi on ɗum ha joni ɗo ɗen Guinéen jo si heɓay ɗo passeport. Ko il faut d'abord o enrôle ga, ɓe ƴetta ɗum ɓe naɓa, ɓe naɓa Conakry. Mbuuɗi yoɓete. Ko a yoɓay 2 millions ou 2 millions 500. C'est-à-dire kono heɓirɗa sabu o, si hetta passeport ma o. Hara non a yoɓi gaɗen ko dowa yoɓede kon. Yoɓa to kadi fiya hettu, fiya hettu law. Onon ɓe yewde ɓe ɗayna on, ɓe na on gilande ma ɗo. Mori Sanda ya jooɗo yeeso mon, wowla, et puis kella non mo, ah. Hara ko fenande woni e wolde. Joni Mamadi Doumbouya woni sabu Guinéen jon ko sonjino fi passeport kon, joni ɗum ɗon iwi. Guinéen jon joni ko ɗon e ɗon heɓata carte d'identité, ko ɗon e ɗon heɓata passeport, ko naati ɗo, ko yalti ɗo. Et puis vous avez, et puis hoolo ɗon quoi. Donc min ko mi faala yo Guinéen ɓe ɓen andu wondema, c'est-à-dire ɓe encourage ta CNRD au gouvernement ɗo, ɓe encourage ta ɓeɗo ha ɓeɗo wallito la Guinée. Kala ko ɓee ɗoo waɗi Lagine, annde wondema, c'est-à-dire si tawi no na kamɓe wonnoo ɗon, haray no c'est mieux. Parce que base ko ɓe hendori, ko ɓe ƴettiri laamu ngun kon, nden fenaande ɗon, ɗum ɗon moƴƴinta hay fuy. Parce que kamɓe wonduɓe ɓen fof hiɓe anndi ko ɓe fenooɓe. Kamɓe wonduɓe ɗon fof hiɓe anndi Mamadi Doumbouya ko janfiiɗo. Kamɓe wonduɓe ɗon ɓen fof hiɓe anndi Mamadi Doumbouya ko finkaari laamori. Kamɓe wonduɓe ɓen fof hiɓe anndi Mamadi Doumbouya ko traumatisuɗo peuple on. Kamɓe wonɓe ɗon hiɓe anndi peuple on hannde no hulɓina à telle sorte ko hay fus ɓe waawata wolde. Hay gooto waawata wolde, hay ko feƴƴata ko famille mum. Donc, ko honɗum ɗon heɓeten ko moƴƴi e ɗum sina fenaande? Kala ko moƴƴinira fenaande, ko fenaande tun waawata wonde. Goonga on hannde kadi haray marti. Awa non, ko yo on anndu, on goonga ɗon mo martinɗon ɗon. Ko yo on anndu, menen on goonga ɗon men accitataa mo. Te on goonga ɗon aray Lagine. Inchallahu Rabbi, o aray Lagine. O artay Lagine. Parce que o raɗike mo Lagine. O raɗike goonga Lagine. Kono goonga artay Lagine. Ɗum yo henan on. Et ça va se savoir. So sikki wondema ngal dugulayaagal ngal waɗɗon fop, on waaway lutte dow pouvoir, ɗum ɗon waawata wonde. Mamadi Doumbouya, si mo faala yo ƴettu koppi makko ɗin o hiwrara himɓe ɓen, il va dégager. Si mo faala ko koppi makko ɗin o hiwrorta jama on, wallahi il va dégager. Fenaande makko nden, janfa makko kon, ɗum accataa mo. Nawnaare nde o ukkondiri nden, nde accataa mo. Hinaa mi Allah, kono ko o waɗi kon, ko kala waɗunooɗo ɗum ɗon, hay si naa Doumbouya wiyeteɗaa, accataa ma. Quel que soit alpha, ça ne va pas te tolérer. Mamadi Doumbouya, si ɗa faala, ƴettu koppi ma ɗin hiwroɗaa himɓe ɓen. Je t'assure que tu vas dégager. Wallahi. Hannde, a mérita ngurdam, an Mamadi Doumbouya, a mérita ngurdam. A mérita wuurugol. Parce que ɓe yimɓe ɓe wonɗa sabu yo ware fop, ɓee ɗoo fof ko joginooɓe wonkiiji. Ɓe yimɓe wonɓe ma e soutenude innugol ma wonde ma ko a lanɗo, au lieu de te dire ko a criminel jo. Ɓee ɗoo fof ɓe falji. Haray noon, miɗo toriiɓe ɓe fop maɓɓe yo ɓe rectifie tir on. Parce que sira ɗum ñande yanuɗaa wo, ɓe fop maɓɓe haray ɓe yanori. Onon jooɗiiɓe inni Mamadi Doumbouya ko lanɗo on, ko Allah jonni mo laamu ngun. So rectifiyaali tir on haa Mamadi Doumbouya ɓeeki, seeki, laamu makko ngun maayi, haray c'est terminé pour vous. Ɗum ɗon haray on yahori onon kadi. Ɗum ɗon non ko min haalani on ɗum. Jogitee moƴƴa non ko mi yewti on kon. Mi wowlirani on ɗo, hinaa mbeleeɗe. Ko mi wowlirani on ɗo, hinaa fii miɗo seytini. Ko mi wowlirani on ɗo, hinaa fii miɗo añi. Ko mi wowlirani ɗo, ko ɗum ɗo ko fii goonga. Ko fii anndingol on wondema ko boni moƴƴa. Ko boni encouragé taake. Goɗɗo wata hulu non kadi, han yejjita Allah tagguɗo mo on. Haray hannde kadi o iwti banu Adama. Mamadi Doumbouya ko simple criminel. Wonduɓe makko ɓen fof ko bandiiji. Janfotooɓe. Ɓe portooɓe no yahooɓe ton ɗen sifa Emmanuel Macron en, ɓee ɗo na bandiiɓe de. Ɓe ko yimɓe rimɓe. Lamɓe sifa Emmanuel Macron en ko rimɓe. C'est des gens responsables, humains, annduɓe vraiment ko faala. Hiɗanɓe yimɓe mum ɓen, hiɗani leydi mum ndin, c'est-à-dire engagé. Fii kala ko ɓe waawata yowde, ɓe waɗa stratégie ji, ɓe janfo, ɓe waɗa piiji ɗin fof, fii yo ɓe artiran leydi maɓɓe ndin ko moƴƴi. Ɗum ɗon ɓe waɗay. Kamɓe ko ɗum ɓe windi, ko ɗum ɓe prêti serment. C'est-à-dire Emmanuel Macron ko prêtuɗo serment, o janfotaako France. Ko prêtuɗo serment. Kala bien-être français jon ko woni ton, o yahanay mo. Awa onon non jokkuɓe criminel jo inni ko oɗo ko Allah lammini mo, ko onon woni e tort, ko onon woni e faljere, ko onon woni anndaa ko faalaa, ko onon woni anndaa ko prêti serment. Onon ko prêtuɗon serment, ko fii Doumbouya. Hinaa fii peuple mon on. Donc acciree ni tampingol jama on. Acciree ni. Donc haray mi haaɗi ɗo hannde. Haray ko yewte kon no ɗuuɗi, mais kono à chaque fois on va parler un peu. Haray fii yo jama on faamu. Musidɓe am, le combat continue. Inchallahu Rabbi en foolay. Inchallah. J'en suis convaincu. Wallahi. Parce que Mamadi Doumbouya, il va pas s'en sortir. Ça, c'est clair. Donc, Keita Boke, merci depuis le Japon. Haray mi salmini on on fof. Jam e kisi e meɗen.